assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ne wayno gatti kadi e windande men hande hay banggue men nano ko ngal ɗon alluwal jangunoɗen ko attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته hande kadi jokken windande meɗen ngaren bindol ngol famɗi yongol mawnu seeɗa mbaɗen ngol dani yenne gaddengol ngol ara haɗo 28 ɗo moƴƴi ɗon ngaren binden mawni ɗum seeɗa ƴeew so mawni tawde so mawni ɓeyden mo binde gaden mbayno mawnimo inchallah eyi assalamu alay ay ɗo ko naa mbiyata assalamu alay naa on saha noon assalamu alayna gadda wa ala ibadillah ay dil ela wa ala ibadillah dilla yetta mbiya hes pesgel ara ɗo pesgel ay pesgel ari mbiya wa ala ibadillahi ay salihina fuɗɗi yaltude salihina wa ala ibadillahi salihina assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ngara mbiya pesgel hadu ashhadu an la ambiya lal la ashhadu an la ilaha illa allah mbiya ay wahdahu la
شريك وحده لا شريك له وحده لا شريك له بيا وأش بسجل وأشهد هغينا وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا يا عبده ورسوله عبده ورسوله ɗo taye o timmiri wadde windande nde hande nde alluwal hakkunde ngal woni hen ko assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illallahu windirte illallahu sadaro illallah wa ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جوينون إدو بندي مراندي ني هادو ngaren ɓeyden ayi ɓeyden ɓurti seeɗa ay ɗo moƴƴi kasi joni assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illallahu وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ɗum ɗo on jangino ɗum wadde windande nde haaɗiɗo ƴetton kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo jangon ɗigga so wodi ko tagguɗon hen noddon numéro biyanoɗo 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya whatsapp o sagir ma a saggani ɗum yiɗa walla an keso jiɗɗo nadde jangde bisimilla ma jahata whatsapp to gara kaala indema e yettode ma kalda serɗiji ɗi aɗi belma naata ɓeyɗa gacca ndeja ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya l'école Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama salam